mereri dunia ko mereri dunia nyibaki dunia ko bari dunia ko lajir jire deke non nange boro dunia Ruwaira Gaspa Bindu Mada Jam alhamdulillah naka wa Dakar kam fo bene jambe alhamdulillah mashallah alhamdulillah amuñan non e dewgal ngal dewgal wona hunde webde ko amuñan hani fewi ko min baddanno ko toyet fo wona ko jirno rek ya pewa ko wona pour anjum wona pour haydar pour pewa rek ko wonno dum ko minani haalama mbiɗa andi en ganano welduɓe no feewi wona pour añi ham wona hay batte maro ko bonnomi ko fewani tan jiɗɗa wattude me lawol yaay ma noon haalni kam ko guurɗa ko ɗo fof e gallo ko haalni kam fof wallahi wawi a muñal rek atti a wallitirol muñal rek ko haala munano won fof ko minani haalama ala probléme moccen hakkille no feewi eyyi mi rewi to ceerno Mamoudde Mamoudde o wi kam o ala do debal wawi dimanche o wi pot do ko dimanche inchallah rabbi kanko noon o wona neddo gongenke de wona neddo gongenke kala ko haali fenani ɓuuri hen hewde ko ko haali wona gonga o dillana siège arrache o ko andum bono wutteji mawɗi ni a sikkat ko kilifte kilifa gagal heddoyi ko wona kilif wutteji won wutteji kilif wawi andi wutteji kilif no woodi kilifagal no woodi ko bamum jong te wona bamum o cooda rek adde joni yimɓe joni mbeewa boom cooda ɗum joni ɓuur sattude cooda neddo joni an neddo sa totti on 10 000 an jeeyum ko sa woni totti neddo fof neddo ujunere an jeeyum wawi ndemde a wawa ɗum dañde ujunere a wawa ɗum dañde ujunaji joni yimɓe joni ɓuuri webde mbeɗe ndimago mabɓe ɓe jeeyi joni tuubkoɓeɓe guil pewni kayitaji tampini yimɓe guil pewni kayitaji minen gurdam men nden wona ɗum ɗo min a jogot gawru ma o jogo cengel mum ɓe beccidir ɗum wonno gurdam tawi gurdam beldam nden wonno hen men don e Mauritanie ha joni fof boni joni kala mo ala jawdi mum indi a tindintaki kala ko hewata a tindintaki a faami pour hoɗum pour jaw koñ aduñ koñ ɗo te kala ko maya ɗo kala ko mayɗo ɗo accat ɗo eyyi Mamoudou noon mbeɗa yurmo ɗum ndax kala ko haala ko wona gonga cabbinen faɗum to e laajere cabbinen faɗum ndax kanko ko ɓurɗo wat gara o haalata o dillanat siège o ko siège araso o dillanat ɗum ndax fenani moƴƴani nedde sad dumɗin haal gonga kanko wawi wonde fof haal gonga hay an mais waɗama ɗum digal gonga won fof kanko wattitinto ko mbimi kanko de ko heeɓi fof mo handi hen gari ko kanko ari Mauritanie o waɗi plan mo ko wi ko bamum joom o suwa taw kala ko mbaddama ko seeɗa ko wot kam ko ni muusi kam noon muusi kam ko ak fof ko haal fenande rek o haali ko bingel ma Aïssa noon tampin kam to en kala compimo mbaɗim danade o bonnat ɗum o gakkinda ɗum ha gakka wawi nak bandiyagal gonde e baaba fof nene makko bande kum joyro mom baaba o rek joyro mom bande sayagal gonde e baaba o kam fini koyal ngal aɗa baba koyal ngal e noppi ɗi fof baaba o fini say ay baba won say noon a bintam noon tinni noon neni tinne dewgal ma noon tinni dewgal weeɓani an nenam indirima bintoy guindirima tinɗa no feewi ay ala probléme inchallah eyyi tinɗa ha no feewi noon dewgal weeɓani a muñat rek noon nene mais mi nani haala ma mi wattin hakkillam no feewi te dewgal ngal ɗo to gommi joni min jooɗo mi muña ma ɓerde ma ɓuuɓ solle jooɓi eyyi même artuɗo fottude Mamoudou de dimanche ko inchallah rabbi dimanche eyyi inchallah même artuɗo inchallah eyyi solle jooɓi inchallah dimanche jarama merci eyyi inchallah na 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 na
Masamba Jaji non Masamba Penda nenam tinno indet sudu mada topito da jom kalle mada ko dum woni farma Jamano hande ko jamano rewbe kame sukabe yetana rarai penda nenam tinno indet sudu mada topito da jom kalle mada ko dum woni farma Assalamu alaikum Mia. Hey, ça va Tari? Ça va les Ça va alhamdulillah. Wala tantan. Jam take. Alhamdulillah. Jomon? Jam jipayro. Jipayro. Jon jipira. Jon jipine. sudu mada topito da jom kalle mada ko dum woni farma na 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 Jajiyo Masamba Jaji no on Masamba Pendanenam tinno pendanenam tinno pendanenam tinno pendanenam tinno pendanenam tinno pendanenam Masamba jajiye mbaye midam koyru tima Masamba kodordande mayo Masamba ye jaji no an Masamba ye jaji ye Masamba jaji no Masamba ye
Africa yo Masamba Africa yeah. Aji pion China ni gado na Multina mama jon wala mo pa boy ma yoni moƴƴi ko ñamda mi wottimo Bawol nan battuɗa watere Bawol hande mbattum watta Bawol haalani ɗum mi haalde nenam téléphone no waɗi mo selli mo selli o yimana garten toon yo ñalawma ɓuranɗo ñalawma fammi lawla lundi mardi mais samedi dimanche o mi yontaa de njehen toon dimanche sono henen ma ene moƴƴi par ce que mi weewi nenam komi jondoma eɗo balle fof te mbi jinno waɗata toon 4 jours andi min nenam moom kanko woni fof am mi waɗi toon 4 jours et tout an Kalidou Kalidou an kam to gonɗa mbaɗoni o an kam ko woni haydara mbiɗa haala guilnana jaabay hamne Mia bele ko fama nyame kokoriko mia bele ko kokoriko mia bele ko nyambele tolimen ko debe sumalo sumalo fama nyame mia bele sika ofe Afrika yo Mia bele farafina Afrika yo Mia bele farafina Afrika ye A chanter